weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to siban mamadou gomba yela misra lewen jawaldi belila urgela sare danfo tuba dabbo ko waktu yoni ha to guma kame seware ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi sénégal ma en kaali jillu hoorejo leydi sénégal tonto Addis Abeba lamorgo leydi Ethiopie tonto leydi Mauritanie koniyankoɓe leydi ndi keeɓi balle ko fate werlaji taw kadi iwi koye laamu leydi France tonto leydi Mauritanie balɗe ɗiɗi ken wona yimɓe capanɗe nayo mbasi pittali mumen e nder leydi ndi caggal nde piyanɗe kewɗe mbaɗe hakkude leydi ndi tonto leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba yewtere Adama Baro nde o yewtidi yoga e jaydi yankoɓe tonto leydi Côte d'Ivoire ken wona yimɓe jeegom pawa toon juuɗe e taw kadi ɓe nanguira koko wiyete ñiiƴe ñiibi tonto Nigéria ko pelɓodiral hakkude leƴƴi waɗi toon ko famɗi ko kala yimɓe sappo mbasen pittali mumen kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e jeegom siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen e gardidi kabruji mena hoorejo leydi Sénégal Macky Sall iwi ɗo leydi Sénégal gam yaɓande e tonto Addis Abeba lamorgo leydi Ethiopie ma jaɓo Union africaine taw kadi ko batu Afrique naɓe jogorgo wadde toon ñalawma jango kam e ñalawma ɓaawo jango kala kamɓe noon ne ɓuuri teskere tigui e jonde maɓe kal ko fate mbuñaari ha tenti kadi e mbuñaari e nder Afrique caggal noon nde cimtol yaltina wonande kay kala hitande Afrique ne wasa kene tolno e temedere e capanɗe nayyi e jeetati milliard taw koye koppareje dollar taw kadi ɗeɗo hen koppareje kala jahata kay koye gueɗe biteɗe mbuñaari e ɗum noon maɓe toppito gam haɓade kala ko fati e mbuñaari beele kadi leyɗele Afrique ene mbawa teskade koye mumen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sirigna Babacar Sy Mbaye Mansour ma en kaale Sirigna Mbaye Sy Mansour taw kadi ko khalifa général mo Tijane kanko noon o woni tigui koɗo oɗo hen biteɗo roi Mohammed Sisa taw kadi ko laamiɗo leydi Maroc on noon jaɓɓimamo toon to leydi Maroc nde o yetti ñalawma hanki o to bawallaɗe diwoje ngal leydi Maroc jaɓɓimo toon ko jagorgal kalfinangal kala ko fate banggue diine l'islam kamɓe noon ɓe dañi joddade gam yewtidde yogay toɓɓe kanko noon nawimo toon tigui ko gam hoorejo leydi Maroc on tigui noddimo toon beele o wona koɗo mum daña kay toɓɓe kewɗe ɗeɓe jewtidi kanko noon Sirigna Mbaye Sy Mansour taw kadi ko khalifa général mo Tijani o yeehi woyade sete timmuɗo no feewi mawo joddo ñalawma hande o e ulama en woni anduɓe ha tenti kadi e fedde walla mbiyen catala ngal roi Mohammed VI darni toon taw kadi o innir ɗum ko ulama africain en e kamɓe noon maɓe jewtit toɓɓe kewɗe ko fate banggue diine l'islam ha tenti kadi ko fate banggue gonka julɓe oɗo saaha mo gonɗen e nder leyɗele Afrique mawoya kadi o juuroyo taw kadi o juuroto tigui ko ceerno walla mbiyen o juuroto tigui ko khalifa Mohammed El Kabir Tijania mawo juuroy ɗum ma dañ kadi toɓɓe kewɗe koɓe jewtidi ko fate banggue lawol Cheikh Tijani ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale oɗo hen gorko wiyete ko Amdi Laya Ngom kanko noon duuɓi jeeɗiɗi omo golla kay e service douane taw kadi hay goto anda o wonani douane omo jogui comci douaniéɓe omo jogui kadi pafti makko omo jogui kala gueɗe ɗe douaniéɓe poti jogade kame carte mum kala duuɓi jeeɗiɗi ko resi debbo mo kame sukaɓe makko
kala ɓe gondi kono hay goton ɓe anda o wonani duwaña caggal noon dañino suka debbo goto mo ƴamanno taw kadi suka debbo gollatati koye pharmacie on suka debbo noon yeehi to galle duwagne walla tan yeehi to duwaña mawɗo to ngam yidde kay ƴettoyde ko fate banggue renseignement so tawi ko gorko moƴƴo walla wona moƴƴo nde on yetti toon rokki toon inde makko wi ko Amdi Lay Ngom o wiyete ko ɗon tigui ɓen kolliri e wonande e nder service douane leydi ndi ala kay biyeteɗo Amdi Lay Ngom caggal noon addi pooɗe ndure ha ganduɗa ɓen doñeɓe noon dañi ƴettoyde dañi joƴƴinoyde kayitola e to dadiɓe wonɓe toon to Kolobana caggal noon ɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi ha pawema ko junggo oɗo saaha mo gonde noon o monayi dombirɗi leydi Sénégal caggal duuɓi jeeɗiɗi omo ñama ngaluji yimɓe omo holliri ko duwagne wona debbo makko wona ɓesgu makko wona kadi sehilami makko hay goto andano o wonani duwaña ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to falde Casamance e nokku biteɗo Coron toon noon ko caɗele mbaɗi toon caggal kay wangiyankoɓe nayo iwɓe toon to leydi Espagne rewɓe tato en wonde gorko goto hakkude noon Kataba toon tigui ɓe jana kamɓe noon yiyane mabɓe toon ko worɓe joguitiɓe taw kadi ko wuyɓe tigui ko ɓen paddi werla mabɓe dognanoɗo werla o noon ko ɓiɗɗo Sénégal najo ko ɗon tigui kamɓe kala ɓe jippina ɓe nawa e lobbuji ɓe puuya kene fota wonde capanɗe jeegom e kene fota wonde capanɗe jeegom e ujunnaje tati mbuɗo woni tigui koɓe keftana ɓe gañaka noon kono caggal mum noon dadi ɓe gaari gam rewidade peele wadɓe ɗeɗon gueɗe oɗo saaha mo gonɗe noon laamu ngu holliri ma daro darde tindilan ha wawa fawde juuɗe muɗum e ɓeɗo henna yimɓe kala waɗoɓe toon gueɗe ɗe pewani taw kadi yaltinum ko jayde leydi Sénégal witende APS jaafoɗon ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to falde Tambacounda taw kadi ko nokku biteɗo Sibana Mamadou ko wuuro wiite noon en gon wuuro noon ne tawe e nder ɓundu toon noon ko tana musɗo waɗi toon jamma hanke o ken wona 15 kilométre hakkude muɗum walla ni mbiyen tan ene tawe e nder falde nokku biteɗo Gumbayela e Gumbayel noon ken wona 50 kilométre hakkude muɗum e Tambacounda ñalawma hanke o noon ko debbo goto kay nokkuno jeyge gam yidde defde ko wiyete Bottari hawre hendu mawdu ari noon ko ndun hendu tigui weɗi gen jeyge e kantiba wonno ko ɗon ka ko kan tigui ƴetti jeyge hawre noon cuuɗi kewnodi gondi toon ɗi kala ko cuuɗi kuɗoli kene wona tuuɗi temedere ko kañumen tigui cumi hen kene fota wonde ton taw kadi ko guerte kame gawri ene wondi e makka kame gawri suuna kala foof yeehi ha laaɓi kene wona 11 galle ko ɓen kay jalti haydara jaltidani hen caggal on nde worɓe wuuro ngo kame worɓe diwan o kala jano ziyara wuuro witengo Misra caggal muɗum noon maire gardiɗo wuuro witengo Gumbayela on noon dañi arde toon gam kay hollirde wonande muññiddeɓe oɗo saaha nan mbaɗi erago faade laamu ngu faade kadi yimɓe yarlitiɓe nde ballata ɓesgu ngoɗo hen wuuro taw kadi ko witengo Sibana Mamadou taw kadi yaltinum ko jayde leydi Sénégal witende Seneweba walla mbiyen Sénégo ha josen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde leydi Mauritanie witende Ami Holliri wonande kay leydi Mauritanie e koniyankoɓe mum keeɓi balle mawɗe no fewi taw kadi ko iwde koniyankoɓe leydi France eɗen balle noon jaɓɓima ɗum état majeur mo armée leydi Mauritanie kamɓe noon ngal jaɓugal waɗi ko kikiɗe hanke o kene tolno e werlaji sappo taw kadi ko werlaji garɗuɗi jaaduɗe jamanu taw kadi ko werlaji ɗi kuulani kaaƴe kame ceenal ha dogoji jeere walo kala taw kadi nder majji ene garɗina no fewi e ɗin werlaji noon addi ɗum tigui ko yidde heblude koniyankoɓe leydi Mauritanie beele kay so tawi gummanima ndeɗo hen fedde witende G5 Sahela beele ene mbawa habtade ɓeɗo hen waɗa boniyankoɓe caggal noon teskede oɗo saaha mo gonden koniyankoɓe leydi Mauritanie ene ngakkira ko fati banggue kaɓirɗe taw kadi ko kaɓirɗe jadɗe jamanu ko fati e kesamago jaɓɓiɗuma hanki noon ko général mo état majeur mo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Ould Cheikh kame ambassadeur mo leydi France gonɗo toon to Nouakchott ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliri gardinoɗo diɗɗal walla mbiyen gardinoɗo fedde hujjikintoɓe leydi Mauritanie taw kadi ko biteɗo Ahmed Salem kanko o suuti konguɗi makko gam hullirde laamu Aziz oɗo saaha mo gonɗen wallitorto tigui kewal muɗum wallitorto taw kadi ko cuusal mum kame kewal mum ko sogde yimɓe ko fate banggue ñawore o holliri noon yimɓe hewɓe nana jagga e nder leydi Mauritanie ndumba ene gudda taw kadi
hay batte mbaɗani ko wona ɗum ko noon hujjikintoɓe tato taw kadi ko jeeyaɓe leydi France arnoɓe e nder leydi Mauritanie ngam wallude kay ɓeɗo hen sokade taw kadi ko sénateur uji en haɗaɓe yaltude leydi ndi kame jaydiyankoɓe ɗiɗo ene wondi kadi e ɓeɗo hen witeɓe syndicat ji taw ko golle kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie ha tente hujjiyanke biteɗo Pierre Meigna kanko noon o holliri laamu leydi Mauritanie koko jaggui wulqadda ene uddi ɗum taw kadi uddi ɗum koye mere tan taw kadi so tawi yurnitama ɗereji wulqadda haydara waɗaka hen ko ɗum saabi noon oɗo saaha kamɓene ɗaɓɓande mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade oɗo hen sénateur sarɗiyanke mo sarɗima mo suur sarɗeji tokosoro yo ɗaccite e wellitade mum caggal kay jagguira koko fate banggue dawrugol ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede adalaren fo ɓe kolliri ñalawma hanke onon seppoji gulɗi jaw mbaɗi to yesso jagorgal kalfinangal jangde towde leydi ndi e waɗi ɗum noon waɗi gon seppo noon ko janggoɓe to duuɗe towɗe walla mbiyen duɗal jaaɓi hattirdi ko ɓen tigui jippe booli ha ganduɗa dadiɓe jippima hakkude mabɓe noon waɗi piile musɗe no fewi ha ganduɗa kay waɗi yogay janggoɓe ɗen duuɗe e gañiɓe hen ha nawa to cuuɗi cafrirɗi e siftinde noon kamɓe ɓeɗe hen janggoɓe duɗal jaaɓi hattirdi kame duuɗe towɗe kala oɗo saaha noon woni mujiba seppoji mabɓe noon ko woni mujiba seppoji mabɓe ko caggal nde sarɗiyankoɓe jooɗi toon to suur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie ɓe kollir noon wonande kala ko fate banggue boursi taw ko étudiaji koko ustate ha laaɓa e woni hen ɓe tawi kay ko duuɓi men so tawi jettaki woni nokku keɓata ko foti hebde e boursi ko kamɓe noon yiyande mabɓe yadani hen ko ɗum saabi ɗiɗon seppoji ha ganduɗa on étudiant mawɗo gardinoɗo ɗin seppoji kañum e hoore mum gañama hen ha nawa to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to noksata ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede tawari ɓe kolliri rosso ñalawma hanke o walla heccanki ko gorko goto fawa toon junggo taw kadi ko jibinande leydi Gambie kanko noon tawa e makko ene wona kiloji 5 taw kadi ko huuɗo ɗayno koko o iwi noon ko tonto leydi Gambie wonate leydi Sénégal gam naddemo leydi Mauritanie ko doñeɓe walla ni mbiyen ko dadiɓe wonɓe ɗon ɗo keero leydi Sénégal Mauritanie to rosso ko ɓen tigui paye makko junggo oɗo saaha noon omo tawe e toon to rosso ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdel Aziz kebliɗo gam tawtoroyede batu mbaɗogu toon to Addis Abeba hollirama noon caggal kay nde o jokkodire hoorejo leydi Sénégal ko fate banggue noddirguel ɓe kaldi ko fate banggue ɓundu wiyetendu gaz ɓundu wiyetendu gaz noddirtendu hende taw kadi ko dinnindu no fewi e caggal ndu joɗori ni ko ɗum saabi ndu wiya hende taw kadi ko ɓundu hendu tigui hendu taw ko ndela mum biyeteɗam gaz caggal nde luure mawɗe mbannoɗona e kamɓe ɗiɗi noon ɓe nandiri maɓe taf goomu taw kadi goomu ngu ne wawa joɗade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e beele kay jaam e kisal ene soyne e nder nduɗo hen ɓundu ɓe mbawa gollade ɗum ko wona ɗum kono ne ɗamina ñalawma janggo toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie e kamɓe hooreɓe leyɗele ɗiɗi maɓe joddoton ɓe jewta ko ɓuuri yajje e leydi Mauritanie kame Sénégal sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ñalawma hanke o ko ñalawma kolbiniɗo e nder leydi Mali ha tente hakkude leydi ndi kala toon to Banamba ene wondi kadi e toon to Mopti ha fayenma toon to Boni ene wondi kadi e nokku biteɗo Jabali ene wondi kadi e nokku biteɗo Gourma Koro e ɗiɗo nokkuji kala mbaɗi janguji limtinɗi ha ganduɗa noon kene wona capanɗe nayo neɗɗo ko ɗum tigui woni ko wasi fittandu muɗum e nder balɗe ɗiɗi e nder leydi Mali kala taw ko hakkude dadiɓe walla mbiyen koniyankoɓe kam e jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe e ñalawma hanki o noon ko werla goto kay giwno toon to Djibo Djibo noon ene tawe e nder leydi Burkina Faso taw kadi ɓe giwi ko ɓe jinno yaade tigui ko toon to Mopti walla mbiyen e nder falde Mopti taw ko wuuro witengo Boni e to noon nde ɓe gaari haaɓe ɓenni noon ɓe gaari wuuro witengo Yawru ko ɗon tigui nde ɓe ɓenni ɗon nde ko ɗon tigui werla mabɓe yaɓɓi pettoje e werla onon ne wanno nogas e jeegomo neɗɗo ko ɓen tigui kamɓe kala kawri hen e lajjala hen jeegomo ko rewɓe hen nayo ko sukaɓe heddiɓe kala ko worɓe oɗo saaha mo gonɗe noon leydi Mali e nder leydi ndi e ɓeɗo hen jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe kamɓe oɗo saaha ɓe ɓuuri wawde hutorade ko wadde ɓulli taw ko ɓulli pettoji taw kadi kala werla memɗo ɗum e kañum e hoore mum koko huɓɓata ha laaɓa caggal nde ɓe jokkodiri e jeeyaɗo e wuuro wiyetengo Yawri e taw kadi ko biteɗo Abdoul Cheikh kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi ndi ko kulhuli mawɗi goni toon kono ɓooyande dadiɓe leydi ndi jettinde dañi tigui wallude ɓeɗon kono noon taw kamɓe kala ɓe hay goto mabɓe fiɗɗani noforo e caggal muɗum noon nokku biteɗo Goura Koro walla mbiyen nokku biteɗo Gouma Koro ene tawe e keerol hakkude mabɓe leydi Mauritanie toonne kadi waɗi piyanɗe mawɗe no fewi ha ganduɗa dadiɓe leydi Mali dañi kay nattude e guure he ko wona
wona ɗum ko toon to falde mofti toon ne kadi waɗi pellande mawɗe no feewi ha ganduɗa yogay koniyankoɓe leydi Mali giwi e nokkuji paddorɗi ɗi oɗo saaha noon hollirama koniyankoɓe leydi Mali enen jaari caggal e nder falde ha tente hakkude leydi ndi to ganduɗa wat woniyankoɓe ɗo ɓuuri hewde oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita ñalawma henkeɓe jaɓɓima ken wona 150 e taw kadi ko ɓiɓɓe malinaɓe wuurɓe toon to leydi Libi yarlitiɓe ma garta e leydi mumen caggal kay tampi toon e balle noon taw kadi koye balle fedde witede MMEIA ene wondi kadi e fedde witede OIM ene wonde laamu leydi Mali ko kamɓe ballodiri ɓe guitti lanandi wowa ka noon iwi to Tripoli lamorgo leydi Libi kaari haka yetti toon to leydi Mali akadi 150 taw kadi ko ɓiɓɓe malinaɓe wonnoɓe toon to leydi Libi hen 160 daɗino e maydeli taw kadi e nder yontere ɓennude dow to nde ko yanoɓe lakon gam yidde yaade toon to Italie en jooli paaba ɓenne kadi garti hen ha toon to lamorgo leydi Mali sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie en ketto musidɗo meɗen kodde nene Abouba Adama Baro ko yewtide yogay jayndiyankoɓe kodde nene Abouba bisimilla maɗa sar ko noon tigi ene wayno hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nde yewtitanno e jayndiyankoɓe nde ɗo henne e nder leydi ndi o holliti tan fodde 500 koniyanke to CEDEAO ene eɗen gandi eɓe ɗo henne e nder leydi ndi o holliri kadi fodde 500 woɓɓe ma ngar tawta e 500 wonɓe ɗo henne ɓe ɗum noon ene wayno omo habdi ɗum tan caggal nde o yewtitanno e jayndiyankoɓe toon to galle laamorgo to o holliri tan de wonde e walla jayndiyankoɓe namɓe momo ko fate tan ɓeɗo ɓe ganduɗa gummima toon to Guinée Équatorial ha naati ɗo e leydi ndi taw kadi ko yaadunoɓe Yahya Jammeh uwi ɗum tan de heddi koye e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko joguinoɓe ndenka e kisal toon to bowal laaɗe diwoji to kono oɗo waktu noon eɓe ceeɗa eɓe cendodira haaɓe ƴeewa tigui rigui holko saabi ɓen ummade toon ha naati ɗo e nder leydi ndi kono kam kala ko jokketono e kala to rewetano ene wayno ɓe ndewi ɗon ha ɓe uddi ɗum ɓe namde momo ko fati beele ko duuɓi 5 walla duuɓi 3 o jooɗoto o wi ɗumen hedde ɓiɓɓe leydi gambinaɓe saabu ɗum on waktu sen ƴeewi leydi Sénégal waɗino tan ko wayno noon on président Macky Sall nde arno nde wino ko duuɓi 5 jooɗoto kono de nde yeehi tan ƴeewi deftere luwa nde tawi toon ko duuɓi 6 ɗum saabi ha leydi Sénégal yeehi ko wiyete référendum uyi kono noon Gambie yahata ko woni référendum ko ɓiɓɓe leydi ɓe mbawata yewtodirde ha pamodira e koye muɗumen no hannirta ni henne ɓe namde momo kadi gam artirde ɗo mennoɗo nde ɗo hoorejo leydi ndi uyi on waktu wona e ɗum ɓe goni miijade nde tawno ko ɗum saabi ha ɓe tafi nguɗo goomu gam yurnitade gueɗe makko gam tan hebde seedeji timmude no hannirta ni ɓe mbawa jokkude golle weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude kodde nene Abouba ɗo e leydi mum kodde nene Abouba to Banjul ha oɗo saaha mo gonɗen yidde Adama Barrow ko yo leydi Gambie daña faggudu taw kadi ko faggudu timmudu ko ɗum saabi noon oɗo saaha mo gonɗen kala maaro iw koye nder leydi Sénégal naati toon to leydi Gambie yoɓata hay mbuɗu haalaka kay e maaroji giwoji kame nokkuji goɗɗi kala sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki o yimɓe jeegomo pawama juuɗe toon to Abidjan lamorgo leydi ndi kamɓe jeegomo noon hen ɗiɗo ko ɓiɓɓe leydi ndi hen ɗiɗo jeeya ko toon to hen ɗiɗo ko ɓiɓɓe leydi ndi hen ɗiɗo jeeya ko toon to Vietnam hen goto ko chinois jeeya ko leydi Chine hen goto jeeya ko toon to Guinée Conakry kamɓe noon tawa mabɓe kene fota wonde kiloji jonɗi no fewi ko fate banggue ñiiƴi ñiiɓe taw kadi so tawi qimama e koppareje franc CFA ko ngaalu kewgu no fewi caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Côte d'Ivoire koko haɗa ha laaɓi kay jogade kala ko fate ñiiƴe ñiiɓi haala ko noon tawrede kay yoga e gueɗe taw kadi ko gueɗe kewɗe ko fate ñiiƴe ñiiɓi sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Nigéria toon to Nigéria ko haare hakkude leƴƴi ko ɗum tigui waɗi toon taw kadi waɗi koye nokku biteɗo Bokoso ene wonde nokku biteɗo Bassa e Bokoso taw yaltini ɗum kay taw yaltini ɗum ko commanda kalfinaɗo konngol armée leydi ndi biteɗo Adama Oumarou kanko noon o hollidiri ngal pelɓodiral wanno tigui koye wuuro
woto taw kadi wanno koye wuro woto ɗo mawɗo pullo goto kay aduno leydi gam yidde mahde galle muɗuma ko ɗon tigui leƴƴi taw ko leƴƴi remoɓe jani makko noon piimo hawo maayi caggal noon wuro wiyetego bokoso kamɓe wuro wiyetego basa kamɓe ɗon ɓe nanggodiri ɓe gal ɓe pelɓodiri toon ha ganduɗa waɗi yimɓe jeetato wasɓe pittali mumen oɗo saaha mo gonɗe noon koniyankoɓe leydi ndi kamɓe dediɓe kalnana hakkude mabɓe gam yurnitade beele jaam e kisal ne arta toon ko siftinde on tan oɗo dumunna kala ko kareli musɗi goni e nder leydi Nigéria taw kadi ko hakkude remoɓe kam e aynaɓe walla ni hakkude remoɓe kam e nehoɓe jawɗele toon to leydi Niger fedde taw kadi ko fedde islamique taw kadi ardinde en fedde noon ko biteɗo taw kadi ardinde en fedde ko biteɗo Adnan Al Walida Al Sahrawi kanko noon ɓe jaltini vidéo taw kadi ko vidéo kesso wonande jangu man dogo e hitande mayde ɗo henne nde taw kadi jangu ngu wanno koto wiyete tongo mayel tongo ko toon tigui jangu ngu wanno ha ganduɗa koni yankoɓe leydi Amérique mbasi toon pittali mumen kamɓe e nder vidéo moɓe jaltini o hollirama hen koni yankoɓe Amérique naɓe tatone mbasi pittali mumen kono jeesu men laaɓani hen koni yanke goto ne gagni ƴiƴam ne siwo e yeeso muɗum taw kadi ene gasa taw holliran ɓe kolliri ni taw kadi photographe o pilmno ɗon vidéo e hoore mum taw kadi koye juuɗe mum ɓe kefti ɗum ɗon caggal mum noon hollirama oɗon vidéo ene yaaha e nder nokkuji kala oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Niger holliri ma waɗa hen loskoji luggi no feewi beele kay wawa andude so tawi kay woni oɗo vidéo filmno ɗum ko jaydiyanke mo leydi Amérique walla ala so tawi ko kamɓe ɓeɗo hen jiyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ko kamɓe tigui pilmi oɗon vidéo oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Corée Sud e tottana baɗɗo toon e toon to États-Unis d'Amérique kame Irak e ha toon to leydi France Ghali Abouba bisimilla maɗa jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jaɓeri puɗɗorɗen koto Corée du Sud ko tana musɗo waɗi e nder Corée du Sud ko hôpital goto taw ko hôpital taweteɗo e nder ngoɗo wuuro wiyetego Miriang ene tawe temedde tati e capanɗe jeetati kilométre to banggue worgo leydi to banggue worgo lamorgo leydi ndi mbiyan noon ko on hôpital noon o suumi tigui o suumi cumu musngu ko famɗi foof capanɗe nayo e goo neɗɗo wasi hen fittade mum fodde temedere capantati neɗɗo ko barmi hen hollirama noon yoga e ɓeɗo mayɓe taw ko mayɓe e ngun cumu ko curki ki tigui wari ɗumen cumu ngu noon fuɗɗori tigui ko less taw kadi ko less étage e nokkuji bureau ji to wiyete service d'urgence ko ɗon tigui cumu ngu fuɗɗori ha e oɗo saaha joni noon ɓe ganduɗa ko saabi ngun cumu wiyane teska kadi e nder on hôpital nokkuji ne mahno hen taw ko nokkuji ɓeɗo yimɓe taw ko worɓe e rewɓe nayeɓe to kewi moftede siftinde bandiraɓe kadi ko ngol ɗo waɗi lawol ɗiɗoɓol e nder lewru wotoru ko Corée du Sud en heeɓa cumuji baɗi ni e balɗe ñanden ɗe ko nokku goto taw koto wiyete salle de sport nokku to watte coftal ɓalli e nder on nokku kadi ene waɗi nokkuji biteɗi suuna woni tigui to yimɓe natata waɗe courant jomumen gona toon ha warña ko ɗum tigui sumno ha nogas jeenayo neɗɗo wasi hen fittade mum koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen mbiyane oɗo saaha foof ko pooɗe durne woni tigui hakkude ɗiɗo landaji ɗiɗi mawɗi tawateɗi e nder dowlaji denduɗi Amérique woni hakkude kaɗo landa wiyete ko républicain e kaɗo landa wiyete ko démocrate en pooɗe durne o noon koko fate kay ko ɓurɗo luural gongal hakkude mabɓe koko fate kay e gurna woni ko wiyete projet de loi immigratoire ɗum noon woni kuulal taw ko kuulal ko fate kay ɓeɗo yawɗoɓe ya gatta walla aroɓe natoɓe e nder ɗanniyankoɓe natoɓe e nder dowlaji denduɗi Amérique walla kadi taw ko ɗanniyankoɓe wuurɓe e nder hen mbiyan ɗum saabinoma noon ha tikkere mawde woni hakkude mabɓe haɓe donki wodde kay ko wiyete haɓe donki wodde budget mabɓe ɗum noon saabinoma ha fonctionnaire uji kewɗi keddi galleji mumen e oɗo saaha joni noon ene waynode noon trompe hoore joli ndi o fuɗɗima tigui yolbinde taltali ɗi o fuɗɗima yolbinde taltali ɗi saabu kay o holliri e ñalawma hande o wonde kay ma on wawi rokkude walla ma o yamir kay fodde 1 million 800 fodde million e temedde jeetati ujunere neɗɗo 1 million 800 neɗɗo taw ko ɗanni yanke wonɓe e nder leydi he yo keɓ kayitaji mumen yo mbaɗane kayitaji tawa kayitaji wonde kay koye leydi he jeeya e nder ɓen noon nder 1 million 800 ɓe
hen 690.000 neɗɗo noon taw ko étudiant ji ɓe mbiyata dacca noon woni taw ko étudiant ji wonnoɓe e nder leydi he janggoɓe ɓe ngala kayitaji taw kadi ko wonnoɓe e yamirore oɗo biyeteɗo Barack Obama mo yamirno yo ɗacci gollo e leydi he kanko Donald Trump noon holli ɗon oɗo 1 million 800 ɓe o ɗamini yamirde kay yo dokke kayitaji o rokki noon condition ngaji makko o holliri kay so tawi kay républicain et démocrate en jiiɗi kay ɓen dokke kayitaji la budde ɓen gotanamo budget tawa budget makko ko 25 milliards no gas e 2 milliards taw ko halis dollar on budget noon beele kay omo wawa made ɓalal taw ko ɓalal hakkude dowlaji denduɗe Amérique e leydi Mexique ɓalal ngal o yiɗi made noon gam yidde kay falade ƴeeɗo Mexique naaɓe ɗanniyankoɓe rewoɓe toon wawde nadde gam hadde ɗumen nadde e nder dowlaji denduɗe Amérique koto leydi Irak paaɗen kalene oɗo biteɗo Haydara al abada kañum tigi woni hoore Haydara al abadi ko kañum woni hoorejo jagorɗo e leydi Irak o tawtornoma batu tewdu taw baɗon noon koto Davos to leydi Suisse e nder ngun batu noon walla on forum taw ko forum économique mondial kanko Haydara al abadi o waɗi erago noon faade ɗen leydi dowlaji kay eɓen jogiiɓe haalis nde ballittaɓe kay matade leydi Irak caggal kayde Irak wonno e kareji musɗi hakkude e pelle ceɓitiɗe ha nokkuji kewɗi bureau ji kewɗi e société ji bonna e o saaha noon o holliri tigui wonde leydi Irak tan wawa fewnidde ko boni e leydi he ko kadi ko qimi kene fewnita leydi ndi e oɗo saaha ko temedere milliard taw ko halis dollar e nder jonde he noon ɓe kawri tigui e lewru dara toon woni mois de février ma batu kay taw ko batu wallitoɓe leydi Irak ma jooɗo tigui to Kuwait maɓe jooɗo Kuwait noon taw kadi e ballal banque bogne windere witende banque mondial koto leydi France paaɗen mbiyen fodde 14 région e nder Paris tawa kadi ko lamorgo leydi ndi kono jogui tigui woni ko wiyete alerte joni koye alerte orange kay hulde yolayru noon caggal kay nde teska cagol gotol nana e nder Paris lamorgo wuuro ngo lamorgo leydi ndi cagol gotol nani hen cagol ngol e o saaha ndiyam ɗam koko heewi ha watti wukkidde ndiyam ɗam ngabbi tigui ha kene qime métre uji jeegom piccal ɗiɗi 6,2 mètre ɗum tigui woni ko maayo ngo monti noon e oɗo saaha yimɓe hewɓe ne jogui kulhuli kay ma wuuro Paris ngo wona yolayru fodde 14 région noon e nder Paris ene jogui ɗin kulhuli ñalawma alkamisa hankiyoɓe jooɗima batu taw ko batu keñoraɗo e nder mairie mo Paris tawa kadi ko gardugol maire Paris biyeteɗo Anne Hidalgo o holliri noon e oɗo saaha yimɓe météo halfinaɓe météo kay kolliri e oɗo saaha joni ma ñande aset maayo ngo darto kay ngabbude maayo ngo noon o holliri kay ma ngabbu ha ken wona métre uji jeegom piccal joyi woni 6,5 mètre ko ɗon ko haɗata ko ɗum noon yettoto ko aset janggo ɗum yettoto kadi so ari ha yettima ɗon ko ɗon haɗata hankkadi maayo ngo wontata koye jippade ɗum noon haɗata wuuro ngo gollade haɗata métro ji yaade haɗata hôpital uji gollade o holliri noon e oɗo saaha soɓe jogo fayre kay walla soɓe duwo kay ɓe poti kamɓe fof ko rendude ɓe duwo kay nde Allah haɗata ɓe hebde toɓoji taw ko toɓoji kewɗi ndiyam jokkodirde soɓe keɓani toɓoji kewɗi ndiyam jokkodiri ɗum hayda ala ko bonnata e wuuro ngo so tawi noon toɓoji kewɗi ndiyam jokkodiri ɗum ne wawi tigui wuuro Paris ngo yoolo. Ghali Abouba konngol men mbaynigo hande mbiɗen neɗɗo so yalti gendi baba ɗannima ene woni suka dañi galle mum dañi galle lamorgo mum dañi galle wuuro muɗum caggal kay ala projet ji goɗɗi gam yidde wadde cuuɗi janguirɗi walla cuuɗi keblirɗi sukaɓe walla wadde goɗɗum yo tinno rutto gendi mum gam wuuroyde toon ɓutta yaware ɓuuri hamnade kala ko joɗade leydi janandi ha gona nayejo a wawa yaade a wawa darade taw kadi kala ɗon dirtiɗa ko ɓeydude yaware ɓeydande yaware wonande ɓen ɗanniyankoɓe e ɗum noon neɗɗo so yeehi harum cenduɗo fayi yo ruttoɗo iwno e ko ɗum ɓurata moƴƴande nde tawno so tawi wiyama moni kala yo ruttoɗo iwno e sikke ala kuɓeje koota e dorumaji e joolama jaaberi Ghali Abouba to leydi Gambie koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde guiɗo moon sey moon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haji ko Ghali Abouba sokomi inni tawto yawn altina inchallah kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena